tedduɓe min calmini on to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde kala hande eɗen ɗo henna e BITTEL BITTEL noon mbiɗa andi kala mo yiyano BITTEL nani BITTEL BITTEL ko wuuro ngo ganduɗa hoorema ko mawɗo men biyeteɗo Samba Niasse galle mum woni ɗo henna kamɓe noon koɓe awomoɓe par ce que koɓe subalɓe eɓe dilla e awo eɓe dillay banggue demal ko kamɓe garɗen ɗo ƴewde hande ƴeewen yewtidde mabɓe ko fate awo mabɓe taw awo ngo hande ene yaruno no foti yarude ni ne yaranno no foti yarude ni demal ngal kadi hol caɗele ɗeɓe jogui hen ɗum ɗon foof mbiɗa sikki hande o min dañ jabotoɗo e namde men ɗeɗon pour mbawen nawde ɗum to ƴella TV pour hollude jamma gonɗen ɗo koye guesa mabɓe mawba ɗo ganduɗa hoorema guesa ba eɓa yaltini ko heewi en jiiɗo banana tobo woni ɗo eɓe waɗi banana en jiiɗo eɓe waɗi fatata en jiiɗo eɓe waɗi pulogo ɗum ɗo foof jeeya koye kokoɓe ndemata ɗo e baɗo guesa hande noon garɗen ko ƴewdeɓe ɗo e BITTEL min namdoɓe holko woni caɗele mabɓe ɗeɓe jogui e baɗo guesa walla holko woni caɗele mabɓe e banggue ndiyam ɗum noon bandiraɓe ko émission mon Ngendi Baba ari ɗo hande yillade e jango koy ko duso mama imati de la pimado sam kawane mau gare do ne kam machu kabile ladi adiye vende wondo gida woni daji wado kawane mayo gare do ne kam na musidɓe tedduɓe en mbino en gari ɗo e guesa oɗo projet mawɗo projet o gardiɗo mo ko medda Niasse kañum woni ɗo eyi omo jogui noon goƴaji ɗi ganduɗa hoorema ha heewi nana e guesa he eyi noon medda hamin jiɗno namdadema oɗo projet caggal ko an ardimo projet o hol goƴa hande mo projet o jogui caggal kay gartam gonɗam e projet ɗo yettude Allah e julde annabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam neɗɗo kala ko dañoyi tool min de ko Allah tan addimi ɗo mi fini subaka tan mi ƴetti peela mi ƴetti fanda mi ari ɗo gam liggade ɗum ɗo omo waɗi goƴa ha heewi saabu ɗo woni ɗo o fewnaka min tan hocci siwam hocci peela mi pandam mboɗo asa kala ɗo waɗi gaska mboɗo joora somi heeɓi ballal kay ngal ganduɗa ummade laamu walla ɗo kala ɗo wawi ummade mboɗo ɗum sohli saabu doole joni hande o to woni ɗo hande hol caɗele makko ɗo ɓuuri jogade kanko projet o holko woni caɗele ma hande ɓurɗe mawnude e projet o ɗo hande ɗo woni caɗele makko gasata ɗo hande ɗo woni o jogui caɗele ɗe ganduɗa ɗo joni hako caɗele ndiyam wondi ɗo woni ko caɗele ndiyam wondi sababude deminare nde ɗe caɗele mbimama ɗo fewnaka de doolam tan banmi hen doole noon ko Allah jogui eyyi ko ɗum woni caɗele makko kanko holliti Amadou ko caɗele makko ko caɗele ndiyam projet o to woni ɗo omo jogui ndiyam nena maayo mataw ko aménagement o woni aménagement o moƴƴani eyyi so tawi ndiyam ɗam ummima to machine to pour yetto ga e nder guesa he wona caɗele mawɗe ɗum noon firti ko aménagement o ene manque moƴƴude hande o est ce que so tawino a dañino hande ballowo e aménagement aɗa andi kam guesa ba eɓe waɗi gartam ha no fewi gartam mabba ne heewi
gila ɓammi ko mi yiyani mabba ko wona gartam mi heewi seeɗa mbaɗami hen o kala ko mbammi hen o ɗi gartam sabu ko idi ko gadi mi wadden tan ko kanje e follere ɗum nene ko ballal Allah e ballal dembe cuubu yamirore mum waɗi ɗum ɗo kono noon mi yii hen gartam amma ɗum ɗon ko wadde basalle caggal ɗum ɗon ko ñembude lisatol woni oya fatata no kollumi on casi ɗi hikka dabbune mbanmi ɗi hay ɗum mi waɗani ɗe dabbune mbanmi ɗi ko saaha taw hankkadi ɗum dabbune woni e yaltude kono mbiɗa andi sin tawi koye dabbune mbannomi no paale ɗe mbayni ma wa noon kono noon mbanmi koye taw hankkadi ceeɗu ari kala kone pomata e nguleeki pomata koye ɓuuɓol ɗum waɗi o jogii caɗeele ɓurtuɗe ngesa mbaɗo woni ɗo no woɗɗi ndiyam ngesa mbaɗo woni ɗo eɓe woɗɗi ndiyam kam fof e woɗɗu ndiyam ko wasde fewnede nde eɓe woɗɗi ndiyam ha ɓurti kono noon kadi ɗum fof e wasde ɗum fof e wasde noon ko wasde fewnede nde tan woni caɗeele mabɓe ayi kankam caggal hannde o kam caggal maayo ngo waɗani mbiɗa sikki kadi so tawino Allah wallinoma a dañino ballo wallima a waɗi a bien aménagé vraiment kam mbiɗa sikki ma ngesa ba yalti gartam kewɗam en jii ɗum ɗon ko pulow beela pulow goo ko mbaɗɗama ɗo en ko a meeɗi yeyde e makko rawane mi yeeye makko seeɗa ɗo mbannomi leɗɗe 19 ɗa leɗɗe 19 woni hen bonde kono mi yeehi hen fodde wonde sahuji ɗiɗi ko heddi ko mi rokkiri yimɓe ɗum tani ɓuuri wonde doole ɗe rokkirde nde ɓuuri wadde doole ɗe kono noon nde yeehi hankkadi ha yimɓe jii pulogo wonno pulogo ko pulogu moƴƴo wawnankoɓe mbi yomi addana ɗumen laabi ɗiɗi mbo nawrane sahuji hay so tawi min gawani fewi kono ko leɗɗe 19 gonɗo joni o noon mi waɗi ɗe ko heewi kono noon hankkadi kam koye ɗaɗi tan yarata koye ndiyam tan sohli hankkadi ɗum ɗon kadi en jiito kadi e banana ne waɗa to banana o ko hikka mbaɗɗa ɗum walla o ɓooyi seeɗa banana o ko yaltirde dabbunde he mbanmomi codoymi leɗɗe ɗe ko sincane paralal capanɗe 4 e jeegom leggal elli somi jumani capannayyi codoymi laabi ɗiɗi codoymi toon gaddumi min mbaɗi ɗo essayé nde tawno kala ko neɗɗo no waɗa yo fuɗɗoro tan wadde seeɗa wonata seeɗa tan e koye ɗum min de fandaram hannde ko ndema tan mi ala fandare wonde mi ala goɗɗum fandaram ko ndema somi heeɓi ballal ko ndema hannde woni liggeyam somi heɓani ballal ko ndema woni liggeyam mi ala liggey goɗɗo o pandi mbakkimi kanko tan kutortomi e oɗo saaha joni noon bandiraɓe caggal on nani ko medda haali ko kanko kam o haali hen ha heewi o wi hannde o sa yi ndiɗo leydi hannde e kanko kadi sa ƴeewi galle o nini e maayo ngo nini so tawino heeɓino hannde ballowo so tawi koye laamu so tawi ko joguiɗo doole ari wallumo o dañi aménagement moƴƴo mbiɗi sikki kanko mo o dañi hen kadi goɗɗo e goɗɗo ma dañe guesa ba par ce que eɗen gandi hannde o wi joni joni o fuɗɗima hokkude woni yimɓe ni e guesa he andi rendement o heewani tawi no fuɗɗima hokkude e yimɓe firti ko so tawi rendement o moƴƴi no hannirta dani ƴellankoɓe fof ma keeƴ hen ɗum noon bandiraɓe banggue laamu ngu kala bawɗo yettinde kaɗo goƴa laamu ngu eɗen jiiɗi ɗum kadi kala kadi mo ganduɗa hoore ma ne jogui doole ene wawi walludemo vraiment eɗen jiiɗi wallamo ɗum noon ko Ngendi Baba hannde arno yillade ga e BITTEL ko gotal tan e gueɗal memɗen ɗo e banggue ndema ka jarama hayyo mi dañi min koye mi dañi mi dañi bandiraɓe mi dañi sehilaɓe so yiɗi bonɓe kaala min koye mi dañi hayo mi dañi eyyi min ko mi dañi bandiraɓe subalɓe Sénégal subalɓe Mauritanie subalɓe Africa subalɓe Jella e BITTEL mi dañi nenam mi dañi
kala yo wat boyi kala i wat non aha ha heddo laamu Allah bajo kalo joma bajo kalo doko wo mohabata sayeti o beydan ma baba baydi baba ko wi alhamdulillahi rabbil alamin baba baydi dañi hayo mi dañi cubalo malata cubalo fenata cubalo jafata ko rutata ko caggal cubalo hulani adañi o dañi ɓe dañi en dañi ɓe to kadi dañi